Roumanie, Niku Jordan, nouveau président atypique. ardiɗo heso leydi Roumanie on ko Niku Jordan wiyete ko hoorejo mo sifa mum ɗuuɗa hari ko mojobere dawro hakkunde yankoɓe o ɗaɓɓirno laamu ngun o fooliri daɗe 53 e nder temederewel ko kanko woni fewdo ɗo maire laamorde Bucarest nden ko yiɗuɗo huwodirgol e européen naɓe himo dartani yo Roumanie wonu leydi nunɗal e peewal ko ɗum o waɗiri orgal makko dawrongal ko gandal hiiso o hertori himo wowla ɗenɗe sertuɗe ko neɗɗo deeƴuɗo ɗum no sendimo emo folotiri on Georges Simeou jeyaɗo e saldu ñamuyankoru feƴƴintindu extrême droite. Niku Jordan ko gorko mo duuɓi 55 ko gurdam sertuɗam o wuruno ado ukkade e dawro ittude hitande 1987 ha 1987 ko kanko heɓuno ngannawol kanŋe e folodiral windere yankowal gande hiiso ko ka duɗal mawgal Sorbonne o jangi o wowlay faransi e anglais ko laaɓi puy ɓaawo gayni duɗagol leydi France o hooti ka maɓɓe Roumanie o fuɗɗi gollugol e mojoɓe wallayɓe ɓilliɓe o sinci e hitande 2006 mojobere wiyetende faaboɗen Bucarest hertorde sakkagol jiiɓayɓe ko yowdiri e koɗanɗe e hitande 2020 o suɓa wonugol maire ka laamorde Bucarest o fodi haɓugol jiiɓu jawdi pehe makko e giggol européen naɓe e waylanduruji e ko darti waɗu boniɓe ka koɗanɗe e darnu cuuɗi woni sabu o nanti inde ka laamorde leydi Roumanie fewndo sagarawol aranol suɓoji ɗin bonnita ka mayde hitande 2024 o heɓuno wallayɓe mo ɗuɗuɓe jeyaɓe fedde USR mojobere parti libéral yiɗuɓe européen naɓe ina woodi gueɗe tati keñorade yewɗo saaha ko idi ko ngakkede ɗimmel ngel ko gonka ka to banggue kisal jokkodiral amen hakkude amen e wallidiɓe amen ɓe Europe ko fati e hessitingol konuji amen gam tinodirde e jango Russie ɗum yowiti tan koye darnude gouvernement kesso. Sa vision pro-européenne. ardiɗo leydi France on Emmanuel Macron weltori pehe makko e dow giggol européen naɓe wondude e ko heewi e laamiɓe Europe Et d'autres dirigeants européens.